Alpha Mansur Bani Cerno men Cerno Seftijani وبعد ذا فسيخنا تجاني جام حائز قصب السبد في الإرفان قد جاء jamnyalle mon yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on juurama kadi on jettamon manam eɗen gandi yewtere men nde mbatten alarba kala taw noon émission wiyete ko arpotten émission arpotten noon ne fotta e neɗɗo kala to mbawɗa wonde kala ne fotta e ma kono noon hande noon mbaɗandi en ɓam yaade tan galleji kewɗi noon ndendirɗen tan gadduɗen ɗo e Pindi TV joni joni o noon so tawi en jii ɗiɗo laafaji joɗɗi machallah en jii ɗiɗo wutteji joɗɗi en jii kadi taw noon ko jeese l'islamankoɓe wone jeese mabɓe ɗe eɗen gandi holɗo faya hol kadi ɗo hucca kono noon mbaɗandi yeeɓiyankoɓe Pindi TV so tawi tan on jeeɓi Pindi TV so Allah lamɗo jaaɓi mon jii ko weɗɗa ko yooɗi kadi eɗen gandi paaɗen toon ko ɗo Wourossogui ɗo walla mbiyen ɗon ɗo Wakam ɗo walla sen belama kadi mbiyen ɗon ɗo Grand Théâtre ɗo ɗum noon mbaɗandi sernaɓe goto hen kala ma haal inde mum e yettode muɗum so tawi kadi on jii jeese mabɓe mbaɗandi ko hewɓe yiyede kadi ko hewɓe nane hay so tawi wodat ɓe ganduɗa wiya holi o heewani wiyoɓe holi o ɗum noon ɓe ko sernaɓe ɓe ganduɗa ko almuɓe ɓe ganduɗa ko galle ceerno cheikh mo ceerno Aliou Thiam ɗon ɗo Wourossogui ɗo soɓe jiyama noon ɗiɗo laafaji tan ko ɗum tigui woni signature o e pulagu ne andi ɗiɗo laafaji holko jahata ɗum noon mbaɗandi almuɓe ɓe joni joni o so Allah lamɗo jaaɓi so tawi ɓe gumini dande tan men ganduɗo paya e kadi holko jogorɗen wadde so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon on calminama on ñaganama moƴƴere Allah laafaji ɗi machallah bisimilla moon toƴƴe dade ɓe ganda holɗo kuccuɗen holɗo paaɗen Pindi TV noon onon kala yeeɓiyankoɓe e galle o kala on calminama en calmini Abou Samba Diop ɗo wawi wonde no wawi wonirde kala en calmini Daouda Moussa Dia kadi o yejjitaki hay saaha goto ko noon tigui calminirten kadi technicien ji men kamɓe kadi ɓe ganduɗa ɓe jaɓani kadi karallagal ngal niɓɓiɗa hay saaha goto kamɓe tigui mbaɗa andi golle ɗe so feewi so laaɓi ko kamɓe ɗum noon yo Allah hokken fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim kadi wortoreɗen alhamdoulillahi rabbil alamina Allah ɗum noon almuɓe bisimilla moɗon e galle moɗon galle Pindi TV وبعد ذا فسيخنا تجاني جام Alpha Mansur Bani Cerno men Cerno Seftijani وبعد ذا فسيخنا تجاني جام حائز قصب السبد في الإرفان قد جاء نور الهدى المبجل عن أبي الفاهم علي جام أخذه عن إذن شيخنا الفاهم علي جام بورسوكنا المفضل عن المدامات بالاستدراك Cerno Mansur Ba gorko mo dondu o wi Cerno Seftijani alil maqamati bil istidraki ya rabbi jannibna min al azraki كنا على حسوده الماج برغم أنف المنكر الخطاري يا من يسق سيخنا تجاني جام قد بؤت بالكفر وبالخسران شيخ زمان نور زمان كسيف الإسلام امتد موجه شيخ زمان نور زمان كسيف الإسلام امتد موجه ولا شيخ زمان نور زمان كسيف الإسلام امتد موجه شيخ زمان نور زمان كسيف الإسلام امتد موجه ولا شيخ تجاني أحمد شيخ البرايا الله ودما كجرمي شيخ الزمان نور زمان كسيف الإسلام امتد موجه ولا شيخ تجاني أحمد شيخ البرايا الله ودما كجرمي شيخ الزمان نور زمان كسيف الإسلام امتد موجه والله الحمد لله جولنا النبي عبد موجه شيخ الزمان نور زمان كسيف الإسلام امتد موجه
ko noon tigi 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 ndeysaan Cheikh Tidiane Tam dontuɗo moƴƴere ko ɗon tigi calminirten Amadou Tidiane Ndiaye gorko mo Richard Toll a salminama a ñaganama moƴƴere Allah so tawi noon a huccitama joni joni o mbaɗa andi machallah bulama ne yooɗi so tawi ko haala Allah kadi ne ɗo joɗɗa ɗo no joɗoreɗa ni kadi mbaɗa andi inchallah bandiraɓe ma nan ko weɗɗa ɗum noon ceerno Amadou Tidiane mbaɗa andi so tawi a nani ngol ɗo jimol kadi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV kala so nani ngol ɗo jimol ne gandi holɗo paaɗen ɓe mbi Cheikh Al Jaman Nourul Huda ko woni ɗum ko joƴƴini on ɗo ko addi on ɗo ko jogorɗon wadde ceerno Amadou Tidiane Ndiaye alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi almustahiqi li jamii almahamid summa salatu ala almahmudi alhamid nabiyi lhuda wa badri duja shamshi lwara wa malja'i rida gawsi zaman taji larifina maulana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ورضي الله عن الصحابة ورضي الله عن التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان إخوة العقيدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ko adi fof caggal yettude Allah e julde rasul sallallahu alayhi wa sallam e salminde on radio Pindi TV fa tabarakallahu e rewnude sababu mo ganduɗa ko kañum woni sababu woni sohna Rougui Sall mo ganduɗa ko jaggal manggal hande e nder hadara ceerno men ceerno Cheikh Tidiane Boun Alpha Aliou Thiam ko adi fof mbeɗa min jettuma mbeɗa min jarma mbeɗa min donoma an e joom galle ma moƴƴo woni ceerno Abou Diop mbeɗen jetta kadi technicien ji ɗi ganduɗa kadi kañum en jogui karallagal ngal ko yeɓete ko yoɗata ko fof ko kamɓe jogui hen goto fof sinno ko sago taw min gandi inde mum min dawa hen kamɓe fof min calminiɓe rewɓe noon e worɓe kamɓe fof yo Allah hokkuɓe sagoji men amin ya rabbi alhamdulillahi rabbil alamin hadi yam ɓennude mi salmina kadi ɓe Allah ardini ɗoɓe hono Alpha Mansour Pam gorko mo donde cammalle hono ha jonde Alhaji Ibrahima Kebe fa tabarakallahu sahir international hono kadi ha jonde ceerno Mahmoudou Diallo fa tabarakallahu ahsanul khaliqina en calminima gorko mo Wuro Sidi en calmini dimbe Joro kanko woni protocole ceerno o Abdourahmani Sall fa tabarakallahu toto kay haydi ko adi fof en calmini ceerno men ceerno Cheikh Tidiane kadi Boun Alpha Aliou Thiam mo ganduɗa ko ɗon ni ponnoɗen fuɗɗorade kono noon alhamdulillahi rabbil alamina ko ɗon kadi puɗɗori ɗen saabu ko yehete ko wona ko fof ko kanko en calminimo en juurimomo kanko e mawniraɓe makko kanko e miñiraɓe makko koɗo calminɗen mo ɗo ko ɗon kadi luɓotoɗen ɗemgal makko e hoore makko kanko e hoore makko calminen ceerno mawɗo woni Alpha Aliou Thiam ceerno men ceerno Alpha Aliou ko ɗon kadi calminten jinnaɗo men nene galle Korera e dendagal ɓesgu galle ngu en calmini kadi almudagu ngu no ngu fotiri ɓesgu jibinagu ngu e ngu o jibinana kanko ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam sen mbi ɓesgu jibinagu ko ganduɗa ko ɓesgu makko hoore makko zati e ɓesgu ngu o jibinana ɗum woni almuɓɓe to banggue ruhiya e banggue qalbiya kamɓe fof ɓe calminama sohna Rougui Sall e raɓɓikinade tan min darno ɗo konnguli amen ha yesso o kaldowo mon wiyete ko Ahmad Tidiane Ndiaye ko almudo ceerno Cheikh Tidiane Boun Alpha Aliou Thiam ko noon woori ko ɗum Allah waɗi kadi en jabri ɗum Allah kadi eɗen belti hen alhamdulillah ha yesso inchallahu sohna Rougui Sall kono ha yesso en certanto ceerno Amadou Tidiane Ndiaye ko ɗo puɗɗoriɗa ɗo tan ko ɗon inchallah rabbi jokkintirten ceerno Amadou Tidiane so tawi a ummima ɗon ɗo Richard Toll ɗo Allah addima ɗo e nder Dakar holko adduma ɗo addimi ɗo ko ceerno men ceerno Cheikh Tidiane Boun Alpha Aliou Thiam e hoddiro Allah wonko yaɓɓani wonko ummani won jaɓɓal ngal o ƴetti jaɓɓal kesal fa tabarakallahu jaadugal kadi e zamanu ngal jaɓɓal noon woni ha jonde no paami jaɓɓal l'islam ko adi fof jaɓɓal l'islam ngal ganduɗa ko kesal jaadugal e zamanu ngal wowono ko noon ngal andano ko e pine men enen o ƴetti ha jonde no paamira ngal ɗon pinal ngal ɗon jaɓɓal kesal omo yiɗi nawde ɗum hande to rendo mawgo omo yiɗi nawde ɗum hande to sal mawɗo ɓurɗo mawnude hande e nder Sénégal walla mbenni e nder Afrique jeeya koye saluji ɓurɗi mawnude ɗum woni ha jonde grand théâtre won ko yiɗi waɗoyde toon ko noon men gartoy hen ko ɗum woni ko addi en ɗo ko kanko ceerno Cheikh Tidiane ko yamirore makko ko kanko ceerno Cheikh Tidiane ko noddugol makko ko kanko ceerno Cheikh Tidiane ken almuɓe makko
ko ummani fof en gummonto ko dari fo en daranto ko kanko addi en ɗo wonko yiɗi wadde ko yiɗi gadde ko kadi men gartoy hen inchallah to grand théâtre so Allah jaaɓi ma laaɓ ceer so Allah jaaɓi ma laaɓ ceer ko ɗon jiɗɗen ha joni andude holko jogori waɗede toon holko jiɗɗen wadde toon ko jogori waɗoyde toon ko jiɗɗen wadde toon koɓe mbiyata la vie et œuvre de ceerno Alpha Aliou Thiam ɗum woni gurdam ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam e liggey mum gurdam ceerno Alpha Aliou Thiam holko nafti banggue l'islam gurdam ceerno Alpha Aliou Thiam holko gollani banggue l'islam gurdam ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam holko gollani ɓiɓɓe l'islamiyankoɓe walla mbiyana ammuni ko ɓuuri ɗum holko gollani mondo entier ɗum woni neɗɗo tan ko wiyete ime neɗɗankagal gaga sen gummimo ni ko wiyete l'islam neɗɗankagal hoori mum ko wiyete neɗɗo ko holko gollani neɗɗo holko waɗani neɗɗo kono kadi plus précisé kadi holko gollani l'islam holko gollani kadi tariqatu tijaniya e ummatu mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam gurdam ɗam ɗon gurdam e ɗen golle ko ɗum ceerno cheikh yiɗi rendinde ɓaade eɗen jogui ko men mbasen yaade jiggoyaade eɗen kaala gueɗe goɗɗe ha wayno enen en ngala haydara o yii ngal pinal o yii ngoon yeeso o faami ɗum o andi ɗum ko ganduɗa en cuusano hanki téléji en radio ji en mbiyano ɗen ko bolle puyɗi en daɗama hen no feewi e banggue communication Allah addimo o woni ceerno joom pédagogie o woni ceerno joom siyasiya woni diplomatie o jogui ko wiyete rijalu dine yumkinuhum an yakunu rijalu siyasa walakin siyasatuhum bi rafi din gorko diine alay sago o jogo ko wiyete science o jogo ko wiyete pédagogie o jogo ko wiyete arabe wiyata ɗum saqafa woni pinal aduyankewal o jogui ɗum o faami noon hande aduna o koko yultodirti teno pamirta noon on bon de devenir pour la planète o andi aduna o a wawa yaade hay hunde so wona a jokkodir e kaɓerɗe karalle kese ɗe mbawa yarude yeeso ɗum woni noon o faami ɗum o ƴettingal jaɓɓal noon o ummani ɗum hankkadi o felli naw ɗum grand théâtre kono wona grand théâtre ummini en ummini en kowoni ɓuuri ɗum mawnude wonko ganduɗa welani haalde ko toon o fayi grand théâtre o wi ko affiche tan omo rewa ɗon tan kono wona ɗum umminimo alhamdulillah grand théâtre o wonko wowno woni fijirdeji gownoɗi ɗon hay sinno tawi wonko waɗetno ɗon ko bayno conférence en kono addude gurdam jeyaɗo Allah jewta ɗum ɗon kadi waɗe ko wayno conférence uji en kadi yewte waɗe ɗon gueɗe goɗɗe e goɗɗe garɗo fof ñandi hen ma yi ɗon ko laaɓi so Allah jaaɓi sohna Rogi Sall o wi garɗo ɗon fof ma yi ko laaɓi sallahu lamɗo jaaɓi wadde on guerima aduna o fof mi sikku mata wona onon ɓeɗo jooɗi ɓeɗo tan jogori arde grand théâtre ala en guerima aduna o foof saabu tagui men wiide en guerima aduna o fof ceerno Cheikh Tidiane Boun Alpha Ali Thiam ko ceerno universel ko ceerno mo ganduɗa no pamirta noon monde entier o fof hande ne watte makko haqqille nde wonno karalle kese ɗe yaadude zamanu muɗum fa tabarakallahu ahsanul khaliqina Allah ene hokkimo ɗum Allah ene famminimo ɗum Allah ene andinimo ɗum ɗum waɗi noon omo yaadi e zamanu o jogui ko dimension international ɗum waɗi sa ƴeewi hande to banggue Europe enen sen mbi Europe tan ɓaade ko Sénégal ɓuuri mawnude banggue Europe kam enen to banggue men ko France leydi France hande omo jogui toon daira mawɗo omo jogui toon association mawɗo omo jogui toon fondation mawɗo fondation yeehi ha dañi kayitaji muɗum yeehi hande ha dañi no pamirta noon dendagal gueɗe mum no fondation gonɗo Sénégal o dañiri ni ndeke noon wadde en gandi ha États-Unis d'Amérique wadde France naaɓe sa wi noon wadde koɓe aroɓe kamɓene France naaɓe wona arɓe guila ɗe balɗe fo eɓen gara wayno so Ifra Karfo so en ma garoy ko wayno hajino Hamadou Idy Gueye président au passage eɗen calminamo chargé de développement et de projet Alassane Ndongo eɓen ɗo porte parole mabɓe nan ɗo Samba Labbo et tant d' autres e woɗɓe won arɓe won fuɗɗiɓe arde won ariyoɓe ko wayno nationalité ji kadi jibinaɓe toon ko wayno sidiki en ɓen foof kadi ko aroɓe e woɗɓe ganduɗa meeɗa yaɓɓude ɗo koyngal ko ɗum jii ko ceernagal makko jii ko jaɓɓal makko jii ko façon makko jii ko no wari wadde ouverture e nder monde o e nder aduna o ni alhamdoulillahi rabbil alamin jaɓi ɗum kañumen fof kadi ko aroɓe ɗum noon eɗen jettene Allah wadde so tawi yeeɓiyankoɓe Pindi TV nanima no kaldirɗa ni way kono grand théâtre heewi grand théâtre heewi fa tabarakallahu ɗum sikki ala saabu fa tabarakallahu sen mbi grand théâtre heewi ɗum wona haajude commentaire ɗum kadi wona tindol bojel e ndemoyal ala ɗum ko réel ko hunde wonde saabu ceerno Cheikh Tidiane Boun Alpha Ali Thiam o yahata koye acte o e fait fa tabarakallahu so ummimo e haajude fait tan o fayi koye acte wadde haajude ko haala wonno kono hannde en gummimo e haala paaɗen koye golle grand théâtre heewi au passage min calmina kadi bane debbo o baniraɗo amen debbo mbiyannomi musidɗo ma Kadia Samba Sy fa tabarakallahu to États-Unis d'Amérique en gandi haqqille makko nan ɗo kono kadi eɗen calminamo ha nokkuji goɗɗi ko wayno a Italie en kamɓe foof kadi koɓe aroɓe Mauritanie Fouta kam haaletake
Mauritanie eɗen calmina ha jonde Djeboja sohna Djeboja giɗo men fa tabarakallahu ene wonde ha jonde gawlo ngana mo ganduɗa ha jonde ko Fama Mbaye fa tabarakallah e ɓeɓe gondi foof kamɓe fof koɓe aroɓe Nouakchott Mauritanie Nouadhibou guine sous région foof koko arata fa tabarakallahu Guinée Bissau Guinée Conakry foof dal Grand Théâtre kam hande o sa heewi Fouta kam haala mo haalata wadde so tawi mi nani haala ma so Dakar naɓe leeli jogorani dañde ɗo jooɗi ɗum kam ha jonde no pamirta ko noon woori sohna Rogi Sall kala lelɗo fa tabarakallahu sa renaka a dañata ɗo natɗa saabu midi tawat ko gueɗe ɗe gasi nde wiyete 2 heures taw ko yimɓe goni en place nde wiyete ha jonde 3 heures tawat ko sala fo heewi fa tabarakallahu ahsanul khaliqina inchallahu ɗum kam ko noon tan woori so Allah joni ko jogorɗen wadde toon ko so Allahu lamɗo jaaɓi sernaɓe ɓeɗo ne bisma hen walla ko enen ɓeɗo tan jogori arde jodɗen toon ceerno Cheikh ene bisma hen saabu ceerno Cheikh Tijani bun Alpha Aliou Thiam ko ceernagal jaadugal e zamanu o ha joni o noddi nde wonno ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam fa tabarakallahu Allah rokkimo kala ko rokkannomo kono noon garɗo hande ƴettude gueɗal ngal ene hesɗitin ɗum yaadin ɗum e zamanu en jiyani on mo jaddidu kesɗitinowo gollal makko yaadin ɗum e zamanu on ko ɓiyi ko tedduɗo woni ceerno Cheikh Tijani bun Alpha Aliou Thiam ɗum wonde o ari o waɗi ko wowanoko o waɗi ko andanoko o waɗa hayso tawi ene wowano ni kono façon ɓurɗo yodde o waɗiri ɗum ɗum waɗa o yetti galle men ha joni galle Cheikh Mouroul Foutiyou galle ceerno Mouhamadoul Bachir o addi toon o haalniɓe o teddiniriɓe fa tabarakallahu ɓen ko aroɓe o ummi ɗon o fayi galle men Touba fa tabarakallahu galle Cheikh Ahmadou Bamba eɗen calmina khalifa men gonɗo ɗon Cheikh Mouhadjirou Mountaqa fa tabarakallahu al khalifa o yetti ɗum kadi o yindire porte parole o kadi Cheikh Bass Abdoul Khadre fa tabarakallahu walla gande men Touba o kadi ko garowo Tiwawon fa tabarakallahu o yindire khalifa o Mouhamadou Nil Mansour fa tabarakallahu onne kadi ko garowo ko nonne kadi o ummi ɗon o fayi Ndiassane ko khalifa ha joni no paamita mo ganduɗa ko Qadiriya o hanniɓe ummi ɗon o fayi Kaolack wadde firti ko galleji diine ɗi fof diwata noon ceerno Mouhamadoul Madani ko ɗon o uddiri golle ɗe fa tabarakallahu o udditiri golle ɗe ko Cheikh Oumar uddiri golle ɗe Cheikh Oumar fa tabarakallahu wadde o iddini fuutankagal e Afrique fo gueɗal ɗum noon yo Allah yommo moƴƴere yo Allah yommo moƴƴere wadde so tawi en nani en paami mbaɗa andi ala ɗaccaɗo guilay président Macky Sall tan ha tuggi less hay goto ɗaccaka kamɓe kala kadi ɓe mbaɗi hen juuɗe mabɓe no fewi no fewi no fewi ɗum noon kamɓe kala bisimilla mabɓe ceerno Amadou Tidiane so tawi en gari ɗo en gowano yiide ko way noon almuɓe tan noon rendude e nokku eɗen gandi nokku o sahani mbiye enen halpulareɓe sen gari noon no kewɗen wadde ni no kewɗen siforade ni ɗum noon kadi eɗen cikki e koye meɗen almuɓe meɗen mi sikku neraka noon almuɓe meɗen nera ko yo garta e civilisation no mbaɗon hande ni ɗum ɗo kam ɗiɗo wutteji ko lancement mbaɗen so tawi ko goɗɗi jogori yaltude kam mi anda min kam to kuccumi to paami somi yeehi joni mami yiilo wutte saabu mbaɗa andi ni kam ndiɗo nedi ndi joɗori ɗon ɗiɗo ñantule joɗɗe so tawi kam ko ni jogori kadi ñantorede Grand Théâtre kawɗen kadi e jeese labɗe e dowuji labɗi so tawi goto kala ummima ɗon wasata ko nowti ko waɗi e mburu muɗum eyyi sohna Rogi Sall no mbiɗani fa tabarakallahu wowanoko nde wonno tagui ɗum wowanoko fa tabarakallahu ahsanul khaliqin ko hunde foof ko bolle puyɗe woni foof ko kecce kono hande eɗen gonde aduna mo ganduɗa no pamirta ko aduna udditiɗo fa tabarakallahu ahsanul khaliqina ɗum waɗi noon kanko ceerno Cheikh Tijani bun Alpha Aliou Thiam yiidema andude aduna o ko aduna udditiɗo aduna o ko aduna mo ganduɗa fa tabarakallahu gueɗal ma a tottataki ɗum hande a heptoyat gueɗal ma saabu sa heptani gueɗal ma tan foddema jooɗete o faami ɗum o andi ɗum fa tabarakallahu ɗum waɗi Allah hokkimo pinal hokkimo ha jonde cuusal hokkimo pellital nde wonno ngol ɗo lawol ngol o yahata namdi ko gueɗi ɗi namdi ko adi fof d' abord ko gandal namdi ko gueɗel gonguel ngel no paamita ko pinal wondude cuusal nde wonno sa suusa reedu a ala gandal a ala pinal a wawata yaade ɗi foof noon ene ndende makko ene ndendi kadi ɓe wondi ɓe ɗum woni entourage mo wondi o fa tabarakallahu ahsanul khaliqina no mbiɗani kadi o passage eɗen calmina mawɗo leydi ni président de la république e konngol makko kanko ceerno Cheikh bun Alpha Aliou Thiam e ha jonde no paami Mayra Faysal mo ganduɗa no paamirta fondateur service de Sénégal fa tabarakallahu kanko kadi eɗen calminamo no fewi eɗen juuroma eɗen gandinamo ñalawma o kadi ko ñalawmaji mabɓe ko ñalawma kadi l'islam ko ñalawma kadi ha jonde Afrique ko ñalawma kadi ha jonde no paami dendagal biyo ashhadu an la ilaha illallah wa anna mouhamadou rasulullah ɗum noon fawɗon jungo ma ken artoɓe joni joni o so law lamɗo jaaɓi jara ndiyam garten joni joni holɗo paaɗen ko gorko mo Dondou Amel Samba so wiyama gorko mo Dondou Amel Samba noon on woni Mansour Pam mo nananimo kala yiimo mo yiyanimo kala nanimo eɗen gandi kadi ko neɗɗo mo ganduɗa wona joni ari kadi koko ɓooyi nde ari e galle ceerno Aliou Thiam on tigui jogorɗen huccodirde joni joni o
min saaha fof noon somi yeccitima cikkanmi ko ceerno Aliou Thiam jooɗi somi daari kadi seeɗa kadi mi cikka ko ceerno Cheikh jooɗi ɗum noon gorko mo dondu Amadou Samba jaam wiyetema alhamdulillahi malikil ma'bud lahul wujudu wal idamu wal baqa'ul mawjud ala sayyidil wujudi sahibil adibi wat taji wal liwa'il maw'ud ala sahibi sari'atil gharra'i wal khawdil mawrud ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam eɗen ñaago yurmede Allah e barkeji Allah yongon e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam won noon ko kanko woni jantal man kala ko daña dañira ko sababude nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam ne heewi wiide kala to neɗɗo jooɗi yo wi yo Allahu yoɓ nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam moƴƴere wonno sokhna Hajjaru Gisal sa ƴeewi neɗɗo itta ujunere tan rokkuma walla itta wutte tan rokkuma kala ko jooɗiɗa wiya koɗi ko kaari moƴƴi kaari moƴƴi ala ko haali baɗɗo sababu ha peeƴƴa tan e oɗo aduna on noon ala ko mbawɗe yobde ɗum woto donke wiide yo Allahu yoɓ ɗum moƴƴere allahumma amin en calmini noon kala mbiyo ashadu an la ilaha illallah fof en calmini ɗumen ha teenti kadi mo ganduɗa kadi gardiɗo galle o mo ganduɗa kadi ina waɗi hen ina nafta julɓe e wiyoɓe mbimi e mbimani eɗen ñaago Allah teddutoɗo yo Allahu sirdirmo allahumma amin ha yetti kadi sababu mo ganduɗa kadi sokhna Hajjaru Gisal mo kewɗen wiide seɓɓe ceerno men sembe pulagu wiyoɓe mbimi e mbimani kiranɗo kadi pulagu ala ko woni darde mum so wona yo l'islam ɓamto ala ko woni darde mum yo so wona yo pulagu ɓamto on kadi eɗen ñaago Allah teddutoɗo yo Allah yoɓɓo moƴƴere ko sembe ceerno men en calmini ɓe ganduɗa kadi dariɓe ɗo ɓe foof hono ceerno Amadou Tidiane Ndiaye wirini en calmini guiɗo men sekil meɗen ceerno Amadou Tidiane Ndiaye mo ceerno Moussa Birame joɗiɗo to gissa toon guittuɗo foof mum rokki ceerno men ha laaɓi wondude guiɗo men sehil men Abdourahmane Sall mo kewɗen wiide conseiller technique ceerno men en calminimo en beltanimomo mo ganduɗa kadi ko gawlo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hono Ibrahima Kebe to Diawguel en calminimo en beltanimomo guiɗo men sehil men ceerno Mamoudou Diallo so Wourossidi gawlo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam guittuɗo foof mum rokki ceerno men gila hanƴe taw wona hande onne kadi en calmini ɗum en beltanima ɗumen ɗum noon en juɓima ɗon kadi salminama ngo ganduɗa kadi eɗen jettina kadi aduna o foof kadi hono salminago ceerno men ceerno Cheikh e salminde kadi bandiraɓe ɓe foof kadi e weltanade on kadi e oɗo subaka hande mo nodduɗon kadi e lamdodirde amen ko fewti kadi eko faya ko ɗum noon eɗen gandi ceerno Cheikh ko cukalel toksel ceŋanaguel cegeneji kaŋŋene ŋaccira yontaɓe kala ɗum noon ceerno Mansour Pam so tawi mi wima hol gonɗo ceerno Cheikh mbaɗandi noon waktuji ɗi nen doga ɗi dartaki kono noon hayso tawi ko jubbande ceerno Cheikh so tawi noddi ko foti ni ceerno Cheikh mbaɗandi ko jangguɗo ceerno Cheikh wona tan neɗɗo mo ganduɗa baɗɗo adresse tan e bamum wiide min komi ɓi ceerno Aliou Thiam walla ko noon woori komi ɓi ceerno Aliou Thiam tan taw konko ala hay gueɗal gotal ceerno Cheikh mo ganduɗa ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam haalni yimɓe ceerno Cheikh o suuɗani ceerno Cheikh o feññin ceerno Cheikh won ceerno Cheikh ceerno Cheikh mo ceerno Alpha Aliou Thiam o haalnama ceerno Cheikh kilo suwa taw feeñ tane oɗo aduna kilo nden ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam kanko foof e wonde kanko foof e wonde wali kala moƴƴo garɗomo ina haalnamo sifaji ceerno Cheikh ala ko heddi so wona ceerno Cheikh omo yiya aduna o dañi ɗon koɗ tedduɗo sarif tane oɗon saaha jontanoɗo e oɗon saaha jabanaɗo duwaw tane oɗon saaha jabanaɗo e oɗon saaha hoɗimo ɗon balɗe faye yaade noddimo itti sirruji mawɗi itti gueɗe mawɗe wi ceerno Aliou ɗum ɗo ko koɗɗo garowo e ɗeɗo balɗe o woni ceerno Cheikh ko kañum jeeyi ɗeɗo gueɗe Allah waɗi e nder balɗe tan ceerno Cheikh yi aduna ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam noddi almudu makko mo ganduɗa so haalama ɗo ko ɓuuri hewde ina andi ɗum hono Abbasum ceerno Abbasum o wi kala ko dartanno ɗen tane aduna ɗen keeɓi ɗum kone ceerno Cheikh wi aduna ñande hen ceerno Aliou Thiam goto foof kala jiiɗomo ina anni belemma makko hoto tolni e jiigol ceerno Cheikh aduna ceerno Cheikh Allah waɗi ñande inde mum arnoɓe inde ɗe goto foof o weltini ɗum belemma mo ganduɗa mawɗo goto foof dardi koye jaram ɗam ganduɗa ko jaram mawɗam nden sa tottama ɗam ɗo jaram
soxna Hajjaaru Gisal Mi aɗa ɗum tan ɗita. gonta koye dartude ndeysan liminatuji goto fof goto fof goto fof ndeysan ceerno Cheikh haaɗani ɗon ɗum ɗon tan yoni wiyeede ceerno Aliou Thiam ko bammakko ɗum ɗon tan yoni wiyeede ceerno Aliou Thiam ko ceerno makko caggal nde o fandini ɗum fof o haɓɓi ha tiiɗi o hitmani ceerno ha laaɓi hoto feewi ceerno mo ngannduɗaa cifotonoɗo holon ceerno Sarif Abdoul Majid Sagale région Labé jooɗiɗo to Guinée Conakry mo ngannduɗaa jontaɗo e oɗo zamanu ndeysan mo ngannduɗaa mo waliyagal mum humpani hay goto oɗon ɓami sifaade ceerno Cheikh gila ceerno Cheikh suwa yi aduna ndeysan won noon pittaali moƴƴi ɗi waliyaɓe Allah ɓe soɓe jooɗima jamma aɓe daara pittaali ɓe mbaɗat ko powɗe nduure kanko Sarif noon mataw ko kanko Allah rokki ceerno Cheikh immani yaade toon won noon ko geɗal makko tan o addoyta toon ndeysan jetti toon oɗon ceernajo on Sarif waɗimo tan ɗaddam waɗimo muɗalak waɗimo khalifa lawol ngol itti sirruji mawɗi tottimo oɗon ceerno on Sarif Abdoul Majid noon ko kanko woni ceerno mum ceerno Alpha Aliou Thiam kanko ceerno Alpha Aliou Thiam ndendi ceerno kami ndendi ceerno goto ceerno Aliou Thiam wi ko kamɓe ɗiɗo poti rib nde ceerno Aliou Thiam haalata nde haali koye aduna minenne min cuuɗata ko hen ceerno Aliou Thiam wi kanko ceerno Seck kamɓe poti rib kamɓe ɗiɗo ndendi ceerno jangguinɗo mo jangguini o jangguinɗo mo ala ɗum ɗo koto banggue ɗum ɗo banggue tan sirlu less wadde to banggue sirlu less wadde en paami ɗo wadde ko eɗen gandi ko sirlu less kono eɗen gandi noon hannde ko ceerno Cheikh ko natti wonde sirlu less ko sirlu dow koko dow tan haalte ɗum noon so tawi eɗen gandi a haalimo on ceernajo ne wuuri walla omo wuuri hade makko wadde programme o ske ceerno Cheikh ndeysan nde o ƴefti oɗo programme ha paari won noon eɗen keewi wiide ceerno Mamoudou Diallo ahazahu al isni أخذه عن إذن شيخنا الفاهيم علي جام بورسوكنا المفضل ألفا منصور بامي شرم سفتجاني أخذه عن إذن شيخنا الفاهيم علي جام بورسوكنا المفضل آل المقامات بالاستدراك يا رب جنبنا من الأدراك كنا على حصول المآدي شر منصور بامي شر سفتجاني بيدن أحزه عن إذن شيخنا ألفا علي بورسوكنا المفضل kala ko waawi wadde kanko ceerno Seck kala ko waawi gollude kala ko waawi wadde kala ko waawi haalde kala ɗo waawi yettade ko sakkitore ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam ala ɗo yetti tan wona sakkitore ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam kala ɗo yetti ko yendore ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam wadde kanko almudo kanko ko almudo nde ƴefti oɗo programme omo wawno tan yaade haalande ceerno kono noon holmo nden ko min e président fondation mo kewɗe wiide jomum Alpha ceerno ɗakiɗo sy e wondude ceerno Sidi Daf wonde yomin jaa min kalnoya ceerno wonde hikka o yiɗi ko hikka o ƴefti ko to kala ko ceerno wi hen ko ɗum nde min ƴetti min kalni ceerno ceerno wi ko paye e sat nde min ƴetti min kalni ceerno wi ko paye e sat ayi ndeysan ɗum ɗon ko andinde yimɓe ɓe wonde kanko ko ƴefti ko o yaadi ɗum koye ceerno ene wawno wiyede tan ko ceerno Seck ƴefti ala ko ƴefti ko o yaadi ɗum koye ceerno saabu ko ma ceerno yamirim ha paari ceerno wi mi yamiri mi defima paye essat ɗum noon mbaɗandi paye essa ɗo so allah lamɗo jaaɓi mbaɗandi troisiéme so allah hokki en kadi hawrude oɗo saaha mo wuuri tawɗen ɓeyden gustaki mbaɗen ko stade paɗen so allah lamɗo jaaɓi saabu ngol waɗen o ko damal galle makko joni en payi grand théâtre ɗuggitade faade grand théâtre garto so allah lamɗo jaaɓi mbaɗen ɗum ko stade paɗen so allah lamɗo jaaɓi gongol nayoɓol ngo mbaɗen ɗum Europe allah ne wawi ɗum yo allah waɗ ɗum ɗum noon te kadi mbaɗandi koko wonata saabu eɗen gandi duwaw ceerno Cheikh mo ceerno Aliou Thiam ɗum duwaw makko koko jaaɓa
kadi fondation kadi ko ceerno Aliou Thiam kañum wi kañum fodi ɗum kañum rondi ɗum kala fof kone ara hen ko konko tigui rondi ɗum o waɗi hen duwaw kadi ko konko tigui yamiri ko watte ko ɗum noon mbaɗen noon so tawi noon ɓiɗɗo jibinama joguima yamirore joguima duwaw haydara ɗaccanaka eɗen gandi noon ko ɗo garnoɗen hande e Pindi TV ko wiyete ko noon fulɓe foti mbiyata ko weeli yonata kono noon mbaɗen waktuji ɗi joni guillani on jii haɓene ñuumbo haɓe ñuumbito haɓe ñuumbo haɓe ñuumbito kono noon tan mennel tan mbannoɗen seeɗa seeɗo mbaɗen so hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe Pindi TV jeeɓi ɗum ma jogo hen weltare no fewi ɗum noon Allah jarama on jarama yo Allah hokku en hawrude e saahaji kadi ononne Allah sembina darde moɗon kadi yo Allah ñimnu kadi golle moɗon hakkude moɗon e ceerno Cheikh yo Allah sellin yo Allah jurnu balɗe mbaɗon duwaw kadi eɗen gandi Pindi TV kadi e gardugol Abou Diop e Daouda Moussa Dia e Harou Moussa Dia en e ha e président Macky Sall holko fandare ummade nde noon ñaaga hen duwaw nde mbatton duwaw kadi oɗo galle nde Allah uddita ha yajna kadi Allah adda kiliyaneɓe ɓe ganduɗa addoɓe kalis kala e saaha ɓe ganduɗa beele janggo e jaam so tawi on garti ɗo tawon kadi Pindi TV ne ɓuuri ɗo yajde ko ɗum kadi woni ko ñaaga ko gumi ɗon daade moon mbaɗon duwowuji ɗi mbayno ɗon ha saaha goɗɗo ɗum noon ko émission men arpotten mbaɗeten alarba kala e ngol noon pottuɗen koye gaye mawɗi pottuɗen koye galle ceerno Aliou Thiam pottuɗen ko galle ceerno Cheikh pottuɗen ko almuɓe ɓe ganduɗa kadi ko kañumen mbi ko almuɓe kono gona almuɓe ko sernaɓe tigui jooɗi ɗo ɗum noon yo Allah waɗen en jaam ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi gumiɗon daade mbaynoɗen bandiraɓe heeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum noon Allah jarama on jarama ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi تجاني ممد كل عارف رباني فنجنا من شر كل جاني وشر كل مريض شيطاني فنجنا من دار الإنسان ودار الجمال والحيوان فنجنا من سلب الإيمان يا ربنا وموجب الغفران فنجنا تامل الزمان ونحن دابا فيما الرحمن فهب لنا محبة الأودان وساعة الأرزاق والإحسان فهدنا سلام في الأودان يا ربنا وسعة الأبدان فبلغ حقيقة الإيمان واسلك بنا مناهج الإحسان ذكر قلوبنا من الأدغال للمسلمين رب وديان فاستر لنا بالفضل والإحسان ولا تعاجل رب بالنسيان فاقبل لنا الأمل بالرضوان واختم لنا الأجال بالغفران وارحم جميعنا مع الرضوان يا ربنا باسمك الرحمن وأن تميتنا للإيمان مع السلام باسمك الحنان بسنة المكرم العدنان وفي طريق شيخنا تجاني عجب باسمك الرحمن وبالنبي وصحبه الأعيان صلاة ربنا مدى الأزمان على النبي وآله الخرسان آمين يا رب العالمين منصور بابي شرم من شرم سفيجاني وبعد ذا فسيخنا تجاني شام حائز قصب السبي في الإرفان قد جاء